Allah talini inna anzalnahu oɗo qur'ana min Allah jippinɗum ala mo ndendu mani jippindamo fi laylatil qadri til tade ko fi yorit ko jarnumo majrur fi laylatil qadr wama adraka holko andinma an Muhammad rasulullah ma laylatul qadri sa anda laylatul qadri khayrun kanko ɓuuri moƴƴude jamma o goto min alfi sari laylatul qadri woni karfe jeenayyi alladhi nazalna fi laylatil qadri karfe jeenayyi wama adraka ma laylatul qadri karfe jeenayyi laylatul qadri karfe jeenayyi 3 fois 9 27 9 fois 3 27 tati laabi jeenayyi noga jeeɗiɗi jeenayyi laabi tati noga jeeɗiɗi Allah haali laylatul qadri laabi tati lawol fof karfe jeenayyi laabi tati sa waɗi tati laabi jeenayyi ko noga jeeɗiɗi sa wi jeenayyi laabi tati ko noga jeeɗiɗi ɗum noon alleylu sabiqu nahar fil hisab ɗum noon jamma hannde o en dañi nogasi jeegom eɗen jofi jeeɗiɗi eɗen tijoɗo jamma o holko jamma o woni puɗɗorɗa inna anzalnahu fi laylatil qadri wama adraka ma laylatul qadri laylatul qadri khayru min alfi sarin tanazzalu lmalaikatu warruhu fiha bi izni rabbihim min kulli am salamun hiya hatta maɗalay salamun hiya ay fuɗɗoɗa hoore inna anzalnahu ha jettoɗa tanazzalu lmalaikatu warruhu fiha bi izni rabbihim min kulli am seeɗe saɗiɗi wadde Allah wi salamun hi ko oɗo jam ko anni toon fini limon ƴewa salamun hi o jam ɗo joni tugguiɗo fayi wedde malayika goto Allah ene tagui ɗum o wiyete ko ruhu banggue ñaama o feccere nde ha laaɓi ko galas banggue nana o feccere nde ha laaɓi ko jayngol jayngol ngol taynata galas o ñifata jayngol ngol omo jogui ujunnaji temedere hoore fon waɗi ujunnaji temedere yeeso fof ne waɗi ujunnaji temedere hunuko fof ne waɗi ujunnaji temedere ɗemgal fof ne suuɓi hino ujunnaji temedere luga mo jiida o e luga mo haalata o jippuɗa ko sowona jamma laylatul qadri on imtidano leñol nelaɗo Allah sallllahu taala alih ko ɗum ɗo woni jamma o en résumé en gros jamma o nani gasi en résumé en gros ko ɗum woni jamma o gasi nelaɗo Allah hokka jamma o so tawi a wi hen la ilaha illallah gotol ane dela lebbi ane ujunere o poti sa wi hen alhamdulillah lawol gotol ane dewnoɗo Allah lebbi ujunere o poti sa wi hen allahu akbar lawol gotol ane dewnoɗo Allah lebbi ujunere o ane o sakkitino ane dewnoɗo Allah lebbi ujunere o poti sa juuli hen darde wotere a uddi a lelima ane dewnoɗo Allah lebbi ujunere o poti ɗum ɗo wona sabu alaji mana sabu Sirim Bamba la sabu nelaɗo Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam si lui qui a travaillé ñaagui on jeeya ina woni aljanna mbiyeten firdawsi jeeɗo ɓijo o memetaki Allah ene harmini ɗum e leƴƴi ɗi fof so wona wara kanko e leñol makko o wi Allah oɗo ko watta ɗo e jamale tullisade o won dewɗo mi lebbi ujunere meeɗa wobde mi hay gotol o sa calculima rendi ni o wona duuɓi capanɗe jeetati e duuɓi tati e lebbalɗe sappo o mi hewani ɗo fani ko jooma enno temi yiiɗa hay goto ɓuuri leñolam ngol towde o mi hokkima jamma goto mbiyete laylatul qadri jamma noon ko majjinaɗo ina yakora tan e lewru korka wiyama woni koye jammaji aduna ɗi foof beele jammaji ɗi fof aɗa juula koko majjina hen en men mbottano nelaɗo naati e nder jama wiyete ko itikaf omo rewa balɗe sappo lewru korka gadane Jibril are makko wi ko jilloɗa ko yeeso woni balɗe nogas mana hakkude ɗe o jooɗi Jibril wima ko jilloɗa ko yeeso woni lewru dañi nogas heddi ko balɗe sappo Jibrilu artani e makko oyi ɗum noon woni koye sappo ba mana ko ɓiye Abdou Moutalab Abdoullahi ko ɓiye Abdou Moutalab Abdoullahi alɗo ɗum o Abdou Moutalab jibini Abdoullahi jibini nelaɗo sallallahu taala sallam on ko ni wi almami Malik ibnu Anas ko ni wi Cheikh Tidiane ceerno meɗen o ko ni wi koye oɗo jamma ɓuuri abbade ko hen rewi ɗum waɗi enen ɓurɗen mana abbade e jamma he kono won woɗɓe wiɓe ko wona oɗo wona haalɓe ñande lewru dari naggam fof ko naggam wonata kono noon enen memborɗen ko hannde taw ceerno amen noon mbi nde mbawɗen membade fof yen kawri hen tan kala ko saɗi so tawi mois de février ko 28 balɗe hitande ɗe ko 365 so tawi février ko 29 balɗe hitande nde ko 365 donc jamma foof allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa afu anni a yafama kala bakkan mbaɗoɗa a dañi mbaɗa laylatul qadri so kañum sowona la ilaha illallah huwa alhalimu lkarimu subhanallahi rabbu samawati sab'i wa rabbul arshil azim sa wini lawol gotol
jamma caggal gueƴe a yaabo Aboubacar duuɓi temedde joyyi ɓe moftat haɓe dokke hunde Mamoudou nanguide koye bowal saɗa jogui mañet foof nanga saɗa wawi windude binda ay goto jeeya tanum jeeya ko Allah jeeyi ɗum ko ni foti neɗɗo o e neɗɗo koko jeeyi an jeeya aljanna ma jeeya ko jonji kaari foti elle mon tati kaari ene mbawi wawde wadde ko boni ne mbawi wawde jinde ni e mbawi wawde fende ni e mbaɗa cokki ne mbaɗa damne mbaɗa katti ɓe fayi ko jangol accu a ane bamma taccon siraɗe keɗon o to bange mbiya ehey ma kaari ma woni keɗon on cuwa taccu taw te Allah wondaka metelol mangol wondaka waade sukkude wondaka alluwal jangal wondaka kurus ɓutto wondaka kewɗo almuɓe wondaka moƴƴuɗo asko wondaka moƴƴuɗo mbaadi la Allah ala conseiller technique il n'a pas de cabinet n'a rien waɗat koko wela sono waɗa disnotako so waɗi sa welaka ittuma an ko wanno ko yawta ɗum ko ni tan foti saɗa hula hul Allah saɗa rewa rew Allah saɗa ñaago Allah ko heddi ko wona gonga c'est pas vrai attention Cheikh Tidiane dagisima responsable mum de min komi Almou Tidiane yangue tan yomi jinoy yomi wujjoy yomi fenoy yomi waɗa ko welimi ma sal alfade mamtanama feni sal alfade ɓeydo to windandema on jeeƴidi lawol ngol wonno ko sa jagguiri no foti ni woppatama aljanna sa nanguirani no foti ni ngol woppatama ha janggol andi kay ɗum no hamni ɗum nga wasi jaggude ɓuuri wona tranquille jooɗo saɗa liggobbiro tranquille ka tranquille won gueɗel gotel woni aduna welani kono ko guel tranquille ha hon guel bonde ngari ni weliyama ko tranquille ay goto wiyedama yo natti wala ga kanda foof ay goto haldanima Mamoudou Dia wi on ko kode jaam fuutankoɓe kode jaam julɓe so neɗɗo heeti wi la ilaha illallahu Allahji ne keewi deweteɗe min mi jaggi mbiɗo la ilaha illallahu mbawen kadi kamɓe min la waliyaɓe Allah ne keewi mi yeddani hen hay goto kamɓe foof ɓe kaale gonga min mi jaggue Cheikh Tidiane sa sa wini woto hul so wona Allah woto rew so wona Allah woto ñaago so wona Allah makkiloɗa tinoɗa etoɗa wade no yimɓe mbayi ni ɓuuri jasde aduna foof ko sakkude junngo gadde ɓuuri jasde aduna foof ko ñuubinade jooɗo ya toon Cheikh Tidiane wi kun sakran laata ko nubuwata won liwre raddo wonde ne adda woto won molotel nder jama ko radda adda fof toɗɗoɗa la hay goto e aduna he wodani Allah wi o minen ɗum pas vrai sadi ɗum nelaɗo Allah wona talmi Cheikh Tidiane wona personne joguiɗo ɗo winda fof yo addu holla min c'est pas vrai c'est pas vrai wona gonga il faut que tout le monde travaille au bleu tout le monde travaille oui imalu fa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'min ngalla ɗon ɓeli ko jangue golle ndende ɗum tan Mamoudou Dia haalata ɗum tan lorintani Mamoudou Dia ɗum tan fusi ɓe wonno ɗemgal nelaɗo Allah kañum rewi hen français ne moƴƴi anglais ne moƴƴi amérique ne moƴƴi hay milaw yoɗi ko kalen ko jagguɗa yoɗi ko ceerno nani jooɗi kam dadi yimɓeɓe foof ina huleni herse e rokke haadaye ko ceerno ina jooɗi wi jangde wonde nde moƴƴani walla goɗɗum ɗum moƴƴani moƴƴi tan mana ko janggude ɓuurana walla janggude saria walla nelaɗo Allah wi walla Cheikh Tidiane wi ene leeɓa jamma ñalawma a hokkama ɗo mana ha joni linguel jooɗima ne ñaama ƴeel wiya e goddol debbo mum ceɗaɗo sohnaji wiya o ceerno Safiyatu ko ɗum woni e ɗum de ko ƴiyal nawemo galle jaltaɓe ni naka mu noon ko an ma tawde waare ma ene juuti aɗa wawi jangde ko an ma moccude a wi no gandal ngal moƴƴani debbo ma reggine mosol tawoya jaltaɓe yettoon wuufi simmi muɗum ene jooɗi ma nan tacco sakin mum ko ɗum woni ko ƴiyal aɗa ni wukki moye leydi salalima ƴiyal daña waldude debbo ma mbiya ngal gandal moƴƴani oɗon punte tan oɗon jaam nangue ceefi moon ha tiiɗe waji gandal moƴƴani lan ceernaɓe mbi on ceefi moƴƴani kañumen ñande fof ene daaɓo ne mbinda calon guese ina falfal tan tota ɗum ne kay moƴƴani ko mbatta kone kay moƴƴani enan ɗo ne gadna on tinan danos ɓe mbaɗa ayeji ɓe toto ɓe mbaɗi tétanos ndente wonede dahaji ndente ɗum de joguiɗo ɗen ko ɓaleɗe men fuuta ɗum ala ko watta e nder huɓɓiɗa ko leɗɗe joni hay goto anda ɗo ɓe dañata gombude ndi on ganda ko peynirade on ganda ko ƴiye jibaji on ganda e hunde on ganda ko encare sine windete ndenoɗe de Mamoudou Dia halni on jangue golle sa jaɓani gollude mbaɗa gueɗe joyyi kañum fof ɗe karme sari ma wujji ma feni ma ñamlima ma ñaguima ma fayima e dow liggotoɓe ina liggo aɗa ñaama ina harmi ndende jangue golle ɗum Mamoudou Dia wi ndende jangue golle hande kala tafsirnoɗo ɓurana a ari mana ha joni to suratu Saffi wonto garɗa toon to Allah tabaraka wa taala wi sa haaɓi e neɗɗo heddu hen kedde ndentoɗa melejo
gaña añalagu ɗo wonno ɗo e gañam tumago e kuduya e tikkere ɗo wonno ɗo Allah wattu ya janggo beldal wata hersude ay o ko haala duuɓi ujunere e duuɓi temedde nayyi e duuɓi sappo e goho hikka regarde soleil d'aujourd'hui Habib Thiam à droite Abdoulaye Wade à gauche Abdou Diouf dem ci digg bi mate ɗum wona 83 on keɗano 83 on keɗano ko jugoji on keɗano ko jabudel ngal c'était combat politique kamɓe fof koɓe citoyen sénégal en mon fof yinno ko laamade so laamima wi wonde Malick bisimillahi Abdou Diouf haalino gila adan yimɓe nanani ko buggannodde jakka bagini wona kanko wino noon 83 walla on nanan salli wiya ko kadɗo dandi woni woyde ɓe mbiya ala tisbari woni fa jamata joni mon fof o yiidide mum wi so are gorɗo ma he Malick o addiɓe maɓe liggu jeeɗ enen kam yallah waɗi ɓerɗe maɓɓe tan yidde miskine ɓello yallah waɗi ɓerɗe maɓɓe yidde miskine ɓello walla ɓe no ligguɗi rokkaɓe ɗanade beel ma en ɗano hokkaɓe jaam beel ma en dañ jaam tawde enen ken laamiteɓe tan laamiɗo fof yo addan en jaam enen ko ni mbiɗen de ɗum hawani on joni Habib Thiam junngo ñammo joni Abdoulaye Wade junngo nano joni Abdou Diouf e hakkude citoyen sénégal en ɓiɓɓe sénégal en meɗe o jaago Dagana o jaago Louga o jaago Kébémer hay goto mabɓe jaago Mali hay goto mabɓe jaago Mauritanie ɗo ɓe jeeya kamɓe kaldu noon nanɗen kamɓe jottodi joni ɓe mbimaɓe gollan en duwoɗen ɓe yallah hokkuɓe doole noɓe liggodi yallah hokkuɓe kawral noɓe liggodi yallah hokkuɓe haqqillaji noɓe liggodi yallah hokkuɓe yurmade miskineɓe yo Allah hokkuɓe woni yo Allah addu toɓo yilam attention bawɗo remde no fewi no fewi no fewi yo taw nden ilama walla toɓama yallah addu toɓo mum ɓe mbawa addu toɓo wawi addu toɓo ko Allah ɓe mbawa addude ilam wawi addude ilam ko Allah so Allah addi toɓo addi ilam ɗemɗe mabɓe e peeje mabɓe jatti hen e doole meɗen yiɗi nan ko ujunere mbinam e ngol hokkam ujunnaje sappo so ngol ari mbiya Allah mi waɗi kalisam saabu basal e carte wiyama ne harmi mi waɗe pucci mi waɗe cerso wiyama ne harmi kono Allah wawimi gaño million mi yaara hen makka Allah yomi gaño wi noon an teyi ñaago Allah ko jiɗɗa mo yiɗa ɗum ne harmi fof yo wopp an aɗa yiɗi wat janggo e jaam sa fotti mo yetti temedere mbiɗa namnori wona Allah onon ne kalin gonga onon ni won wonɓe ɗo ne cuwa cerso won wonɓe ɗo ne cuwa pucci ɗi won wonɓe ɗo ma ne cuwa lotori national mana ndenni noon kalis wiye ceerno ari onon fof ndenni noon o waɗa mbuuɗo o waɗa tanka ndenni noon kalis o gas totton ceerno mbaɗane enveloppe totton mbiɗa namnori on Allah ceerno o meeɗi wi ɗon hoto itti ɗon kalis o kale wona waɗade poos tan wiya tabarakalla eyyi so tabarakalla noon dardan kale wono molmo ceerno meeɗi namnade o meeɗa noon namnade mbatte haqqillaji e koye moon oɗo ko ceerno mi hokkodirta e debbo jannano junngo min naadata e debbo jannano galle min naadata e debbo jannano suudu min dokkodirta e juuɗe mi ƴewata yeeso debbo jannano harmi attention worɓe jannan ɓe ndendina kalis sooda tewode jannan ɓe ko rew ɓe ƴoogoya ndiyam ɓe ɓuumna ɓe gara ɓe tottuma a yari ko rewɓe jannan ɓe mana ƴoogi rewɓe jannan ɓe ndendina mbiya ko soknaɓe ene mbaɗi dayira piya kalis mbaɗa e enveloppe tottuma mbaɗa e poos ma a ñaami kalis rewɓe jannan ɓe te andano kalis o ummi attention de nde woni wonde kono polto ɗe kala ɗo keeɓi ɗon hunde ne o nanguine guyka carrément guyka haarimi tan ko ñande jiɗɗa guyka haarimi tan ko ñande jiɗɗa sa yiita kay hay hunde ala goñi sa dandi kay dañi ko ñamɗa hay hunde ala goñi sa yiɗi paya ɓarga sa yiɗi paya cilon ngo affaire ma eyyi sa yiɗi paya peɗay sa yiɗi paya hoto fone sa wujji tan fa toon ma dandu so Allah jaaɓi bandiraɓe gartiri haqqillaji e koye mon ndende jangge golle kaale pular jangge pular mbinde pular ndese rewɓe haal pular en kalne ɓiɓɓe mon pular kalne rewɓe mon pular kaale nder galleji mon pular oto joole ɗemgal mon oto joole leñol mon oto joole huuja mon kalnen député ji men kalnen ministére uji men mbinden lettre uji men goltoɗen président de la république meɗen ceerno Mody Mamadou onon ni enen makko jiidi oto jeeɗi je so tawi ministére d' état ko Abdoulaye Wade heɓani e Fouta ene wayno leydi so jibinama Kébémer ko Fouta ummi Kébémer ko hanki tan hoɗa sen jolama enen kappuɗen Habib Thiam hecci hankine nooma walo en mbaali koye radio ha weeti walo nekna te hay goto mabɓe hotta kamɓe fof walo nekna te hay goto en hotta
habib tam to nene muɗum mana jeeyama daga nane bamum jaafuuɗi enen kampuɗen mbiyen bamako jaafuuɗi jaago halwar walla njum cammen toon mbayni leydi walla peede enen kappuɗen président leydi ndi ka ala kappoɗen hen sen kolli man enen makko jiidi sen telima hollude man enen makko jiidi bisimillahi fama ɓas jeeya ko abdallah arrondissement Kaska département Podor ko ɓi Elimane Amre kañum jibini Alaji Ndiaye Diouf woni bam makko somo wela somo metta département Podor jeeya kanko Abdou Diouf ceerno Abdoulaye Dem jama alwali jeeya arrondissement Djum département Podor jibini ha jakkumo den woni nene makko so yiiɗi so añi kanko ko futanki koye futankoɓo jiidi han ko ni foti gati je ne sais pas son griot je dis la vérité mais beaucoup de monde ko waɗi ɗumen buure toon kalanama gonga mbiyon kaari ko mana so neɗɗo haalani on histoire mbiyon o ko ñama kala so haalani on tarikh mbiyon o ko gawlo ko ɗum haɗi on wawde gandal histoire et péré d'histoire est flatteur ça fait deux guida tout flatteur vite au dépendre celui qui l'écoute kala gawlo kaalowo fawi gurna mum ko keɗoto ɗum o so neɗɗo heeɗakima kay mana nanata tago ko ma hunde sa ma wi neɗɗo ko radio walla walla heeɗo andi kay woni mo ko kalta enen kalten ɗo koye damal galle meɗen Pikine 15 kilométre hakkude ɗo e paale ko wondi enen en nelani sandarma en nelani alkade en nelani hay goto en nelani alkade en nelani sokki dani kala ko wassorte e ladde he ko Fouta ko min mbiɗon et puis somo répète 1000 fois kala ko wassorte aduna he ko Haalpular leñol ngol ko pullo ɗemgal ngal ko pular ko heddi ko kinde enen mbaɗen koye men wona gonga c'est pas vrai o ko gawlo o ko sakke o ko maabo sa yi joni joni soti ba ma yi ɗaldugal nanel toti ñamel taw ko tanumal mami a suuda wiɗi ɗum de o ko maabo walla o ko maccuɗi sa yi joni joni yikkota ma yi mattu tel tabo a suuji wi ɗum ko baylo taw kan yette ko tanum almam fuuti walla ko li a suuji wi ɗum ko baylo e taw fewi ko on jiyan ɗum on jiyani sa naati leydi Jambour kala mo jiiɗani jogui nakade muɗum ina ɗata ko tal yette ko hakkude sakke tan e baylo Jambour fo ha laaɓi ha yettoyi e région Diourbel kala mo tawɗa baylo walla sakke ina ɗata sa wi somo uudi bi santa bi tan wiyanma ko tal te enen cikalno ɗen tal wonko jiide Allah ko saabu Say Kumar waɗi noon ko heddi ko métier moteur ko métier on jiyani ujunnaji temedere sa yi port on jiyani tuggude Fanayi fayi Duye fayi Lobbu Duye fay mana dimat fay Ndiayen fay Pendaw on jiyani galleji takawuji darima teratuji darima kokiyatuji mbaɗama rewɓe kumanama ha yeeɓi ko toroɓe meeɓe goni toon ne gawa liɗɗi laaɗi mumen ne joofa en jeeya liɗɗi mbaɗa koɓe suɓal kam fof kono noon ɓen ñama liɗɗi janani ɗum noon yooɓe goppiten suɓal ɓe goppoɗa par ce que nadda kaaɗi ɓe goppota ko meccal goppen kaaɗi ganden aduna o wonno ko gorodin laade e leydi seŋi bibdi nana dow asaman en ndewi eɗen kaala bolle puyɗe ñande Washington fed Amérique Washington George Washington ko neɗɗo ko angale jeynoɓe ñande waɗi révolution Amérique heeɓi indépendant ñande hen ceerno Souleymane Baal itti muɗo hor galle e jaw ta 72 Amérique enen kebdi indépendant suba goto Amérique yeehi ha lewru enen cuwa fewnira e mesalal man noon ko en ndendani so janggat tarik George Washington jangge tarik ceerno Souleymane Baal Jeyaa ko Bodé so janggat tarik Napoléon Bonaparte haɓama golwole woni premier président de la république français on janggat golwole makko ɗe o haɓade on jangga histoire makko jangge histoire Sékou Umarul Fouti golwole temedde ɗiɗi e golwole nogase ɗiɗi ina wonde tandami woni jaatama moɗon e nder duuɓi sappo e ɗiɗi golwole temedde ɗiɗi e nogase ɗiɗi Napoléon Bonaparte haɓaka ɗum so janggat Napoléon jangge Sékou Umar so janggat Hitler fi Corse fi Belgique fi Hollande fi Romain fi Europe walli France jingi oɗon jangga mana histoire Hitler e bo jangge histoire Samba Guela Jeeki o ɓuurani wawde aɓede taw ko Haalpulaar Jaaw Fuuta ko pullo ko aɗon janggude histoire Samba Guela Jeeki hay goto manda Samba Guela Jeeki maayi ono fo oɗon gandi Hitler bonniɗo guerre ɗum tan kalto gondi woni Hitler so on janggat histoire mbimi Hitler jangge histoire Samba Guela Jeeki so on janggat histoire Napoléon Bonaparte jangge histoire Sékou Umarul Fouti so on janggat histoire George Washington jangge histoire ceerno Souleymane Baal so on janggat histoire Victor Hugo jangge histoire almami Abdoul Kadir wiyeɗo e dembankani ngaale Linguére kan kadi e tati nogasi ɗiɗi Sénégal sappo e goho banggue rewo mana kanko timi hen ko mbimi ñawata ɗum jangge histoire makko gandon Jeyaa Koɓillo
alpular ko Abdoul Hamadi Lamine Mata Ali Hame julɗo kan tanum jeeya ko dimal jibina ko ɓillo ko boose jeeya ko ɗo e dimal ko toro ono haade moon janngude jambureɓe e bo mbawe ɗum ɗo ɗe jaa toon Samba Jibini Demba iwi jeeri Fati Walo rewi to Fati Gaye iwi joni Fati Gabbani joni on tinata on matta noddano wiya ɗo fir jomum wona président de la république jomum wona ministre jomum wona député jomum meeɗa weddade kartal woote jomum meeɗa haɓɓude médaille jomum meeɗa hokkede mbuɗu ballal jomum meeɗa jo galle lam jomum de lam ngel tokosel so waddama e pompitere patas wonani kumtade goto men bamum wonata so wona éliman nere nene mum wonata so wona arɗo guiril to yirlaɓe yeehi leydi ɓaleri to rewɓe cofirta darde poogo koye mumen ha laaɓa worɓe mbaɗa gali e daaɗe darni toon jama juma so noddi junguel mum waɗi ni Amérique ara Europe ara Afrique ara Asie ara Australia kamɓe fof ɓe potta ɓe noto toon Daka Alaji Masseydou onon so janggat histoire général de Gaulle e bo janggue histoire nguel ɗo gorel no waɗi ni onon goppe wonde hatanteɓe général de Gaulle hokki yimɓe indépendant made ko bamum de Gaulle jeyno yimɓeɓe sagano ko ɗumen o tawno yimɓe ko rimɓe o toñi ɗumen onon janggata koye mon ganno koye mon oɗon mbawi widemi joni tan tal ko marko joni dans le Sénégal ina waɗi région ngaji 10 ina waɗi département ji 90 ina waɗi arrondissement ji 120 ina waɗi 7 millions d'habitants ina e nder Sénégal on goƴetaki andu ɗum taw joni ɗum ko gandal gandanolen ko wiyete Fouta wona dangan haaɗi ko fenade Fouta haaɗi ko Pal Fouta haɗani jodol Fouta haɗani demmankani Fouta haɗoyi mana ha joni ko tata bacculi ko ɗum wiyete Fouta e bo Fouta kay haaɗi ko ngal keerol meɗen ruwa maro ko ngal leydi gondi ala ɗo n'existe pas wodani leydi ala caggal ma sowona Fouta leydi gondi ala ɗo ko ingel baɗa ɗo heccanki koko waɗa préfabrique c'est pas vrai naare yon ina ɗo mbaɗi won oɗon mbiya ko naareɓe arabeɓe c'est pas vrai ce sont les juifs ko yahude en ko israil en gonɗo oɗon gandi kay mo wona israil naggata sagata gorko tufa mana ha joni jamdi guldi e kolɓungel muɗum sagata gorko mo gonduɗa yettina walla capitaine walla commandant ina darina wondema ina fellanma leydi ma ina haaɗi irguel bate hen wardema mana nangga jamdi gulli tufa e coddugol mum nanna hen ɓoggol kaɓa e leggal jomum darro noon ha ƴiƴam mum gasa julɗo biyowo la ilaha illallah ne waɗa oɗon gandi kay ɓeɗon gona julɗo ɓe nanɗon joni ne mbiyen ñaawe ɓe mbaɗama ko wayi donc France wiɓe marɗon ɓe kolle min droit hol article ñawɗon ɓe ha mbawɗon ɓe warde joni ɓe membo article ngal ha gasa ɓe mbiya o sayi waɗi ɗum taw ko maaɓe ko ɓoyi ɓe nan toon joni taggue ɓe fof maayi ko ɓoyi onon goƴaka ɗum tandiraɓe moon janomana en ha ngal joni cabatel gotel boɗewel wonda e hardaneɓe ɗiɗo jagganoɓe ɗo hanke Fouta jeewoya toon e jamanuji haare jaay wuuro on gono Bagudin on gono Mbaye on gono Fondu on gono Ñaabina on gono Ferella on gono Wolum on gono Neere on gono Kayhayji on gono Ɓogge on gono Mbaañ on gono Dawalel on gono Garelol on gono Coojingulli on gono Mboto on gono Thila gure ganni hanki jamboɗeɓe ɓiɓe waliyaɓe Allah ɗo gonno caɓatel gotel boɗewel ne wayno wandu wonda mana ha joni hardaneɓe ɗiɗo ñande fof pina gadde dammuwol gadde sukara e worɓe walla ndenne ujunnaji nayyi gadde tan ɓiɓe halpurani gona wadde napani nden nan toon onon kersata te kala toon ko onen calmi ɗum kaari yeyde Sénégal kaari ummi ko Sénégal onon kersata ɗum julɓe onon balle koye moon ballon laamu moon on mbaɗi yimɓe gacce saabu toon mbaɗi yimɓe dara ɗon dartin on toon mbiyama ni on mbiyama garte Fouta on mbi min gartani e Fouta on mbiyama jante Sénégal walla on manam min jiiɗi wadde ko état olon état kon Fouta nder ɗon dartinɗo noon keɓanɗa yo Abdou Diouf haaɓe o hultan o haɓaka hay ɗo no haɓaka haɗa mo bonno doole makko e caɓa toon tan omo jingue joni o waɗen Saddam Hussein waɗani ko ɗum jiɗɗon Abdou Diouf maɗa kangal mbaɗa o yiyani Saddam Hussein Saddam wona wiya noon jogui doole ne jogui fusilleji mi ko weyti mi watti ɗum 18e région mi gayni kañum montama e quartier aduna he mami fiir Israïl hami gayna mi fiya Roi Hussein hami gayna wiya Makka hami gayna oɗon gannoɗo fayi Mauritanie so ari Mauritanie ɗo fayi Sénégal Allah adi solimaji muɗum ɗayɗan aba bila tarmihim bi hijaratin min sijilin fajalum katin ma kul wino ɓeɗa kala Makka Allah fiiri ɗumen jala hawaji kanko no wiyama heela Makka o heddi hen fusilleji omo haɗa nelaɗo Allah ɗanade leydi mina maji Amérique pimo
isim simi ko sama mo tan ina majay e Fouta wono jaawno mbiya Abou Diouf yo haɓe oɗon gandi ka wiyata noon ko mona Foutanke oɗon gandi ko jaasi fof mo tan ne jogui asi lanel gotel ndi o